Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. Momoɗon pukara e moɗon biyeteɗo Abdoul Kadir Aboubacar taweteɗo wuro wiyetengo Mokolo lesdi Cameroun. miɗo hofna noon fuu moɗon laatiɗo gorko be debbo e mawɗo be pamaro. Inchallah en wardi be vidéo kesol ko nde cike mi wayri wangitgo irada bana ni ha yeeso caméra to inchallah allahu subhanahu wa taala ɓe hoddirore mako ɓe muyo mako o hoddiri mi wangiti yeeso caméra ngam mi waɗa vidéo hande bo inchallah vidéo meɗen hande wolwan do whatsapp to allah lamiɗo hoddiri e mi meeɗa waɗgo irada vidéo majum inchallah mi numayno man waɗa vidéo mi numayno ko komoyejo fo anda komiɗi mi holla on ɗo majum ɗo assez ɓurna yimɓe fuma anda kanjum majum kanjum waɗi mi wi accum waɗa vidéo nden bo mi wangita yeeso caméra mi waɗa noon bayani majum dalla dede no en pamata inchallah ko en yiɗi en holla hande majum hidde ko en jaaha en kolla ɗo majum ɗo useni ta latake a kesso nder chaine meɗen Jefasa TV habdu hedi jungo nyama yan haɗo windi s abonné ko bo subscribe a hoosa ɓiɗa do subscribe man ɗo ta ɓiɗi subscribe majum ko bo s abonné man waddante lunguriyel gotel ta ini do gotel on sikon ngal tan kontata gonno to kotiri ni si a yiyen je ɓaleyel je dow si a iya dow je ɓaleyel majum to a ini do magel kanjum hollata abonné kala nde mi waɗi vidéo je min fuu bo YouTube hollete fasaha waɗi vidéo muɗum ha chaine muɗum je YouTube inchallah koye hollata majum o wi masalan o yiɗi o waɗa stati mako ko ɗum moyjo kadi nana goɗɗo goto waɗan stati mara amma maran haaji woɓɓe feere ndara amma marata haaji woɓɓe feere ndara masalan misalu ɓiɗɗo o jeena stati mako amma marata haaji dada mako laara ko ba mako laara ko bo marata haaji budura mako laara ko bo ɗum sukajo no jeena stati o marata haaji budura mako laara komoye laara malla bo ana debbo a budurwajo a jeenan stati maɗa a marata haaje sukajo maɗa laara stati maɗa o anda ko a jeeni be ko nande majum amma o yiɗi woɓɓe feere bo ndara min tami on paami bayanen ɗo a jeena stati amma ittan lamba goɗɗo goto a wala haaji o laara stati maɗa amma luttuɓe feere ndara stati maɗa to kanjum man on o ƴamkiyam mi yiɗi mi waɗa vidéo majum holla bandiraɓe ummatore fuu e nafitoro be vidéo ji majum inchallah mi tami on paami bayani ko ɗo haala stati majum ɗo to a latake a kesso habdu abonu ta abonné a partage ana sobira maɗa en nasandir vidéo bana ni hidde ko en fotta ha ragare vidéo majum bo bana ni ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullah momoɗon beetira Abdoul Kadir Aboubacar en non goddi ala yi haali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. Bana en bolwi ha fuɗɗam vidéo meɗen hande dow ko larani whatsapp e bo dow stati mi tammay mi meɗi waɗgo irada vidéo majum hande kadi Allah lamiɗo hoddiri mi yiɗi mara vidéo majum misalu ko ƴemin pat masalan to yiɗo jena stati amma woli ɓe o yiɗi ta ndara stati majum to en nasta en tefa whatsapp meɗen da whatsapp joinɗiɗi je a mari fuu gotel nasta whatsapp je ɗo wato a nasti nder whatsapp majum a wara iya nda toɓɓe tati heddi ɗo to a iya ha toɓɓe tati man a wara nasta ha setting haɗo a paramétre nde tammi on ɗon giya hamin nastata so ngara o nasta ha privacy ɗo to nasti ha privacy on yiya nda status ha les haɗɗo wara on nasta status majum to nasti nda haɗɗo ɗon dow je premier tawan je maɗa to je dow premier to je ɗo a nasta my contact ɗo kala marɗo numéro ma fu lara stati maɗa to haɗɗo ene warata kadi en ina to a ini haɗɗo ɗo bo nda ɗum sai mo a suɓi larata stati maɗa suɓa ko yimɓe je a yiɗi lara stati maɗa a suɓa ta yiɗi bo a koca ɓe pat ta koci ɓe masalan nda numéro bana ngaɗo abba ɗo miɗa wa lara stati bana nda Abbasi Gazawa ɗo miɗa wa lara lamba Abdel miɗa wa lara stati banni a itta yimɓe je a yiɗa nda bana Abdou Pullo en ɗo pat miɗa wa lara stati Abdourahmane en kam ni a koca yimɓe je a yiɗa ɓe lara stati maɗa itta yimɓe je a yiɗi lara stati maɗa bo
kamɓe bo a acca ɓe ɗon koshi tik banni majum ɗo on kadi kala je koshi a iti je koshi ɗon koshi rush ɗo kamɓe on wonte ɓe ndarata stati maɗa on pami en loro ɓawo ɗo ni ɗo ɗum laroɓe stati maɗa ɓe fuu maɓɓe ɗo ɓe ndara stati maɗa goni banyo mi wala jo lara stati am Abakar Chena miɗa o lara stati am nda Abba miɗa o lara stati am an kam ni a suɓa yimɓe je a lari ɗo koshi ɗo fu ɓe larata stati maɗa on pami mani no misalu masalan ko gorko no yiɗa o debbo mako yi'a irada statiji mako ko bo debbo no yiɗa gorko yi'a irada statiji mako joro on waɗa ko bo baba on o yiɗa ɓiyiko lara irada statiji mako joro je'ina ko bo ɗum ɓiɗɗo on o yiɗa baba mako lara ko dal mako lara irada statiji mako joro je'ina sai wara waɗa banni majum to a timini sai wara iya haɗɗo to a yi haɗɗo ni nda suɓe yimɓe tato on ni je a yiɗa ɓe lara stati maɗa majum ɗo to haɗɗo bo nda ɗum bana ni majum haɗɗo bo wara suɓa je a tokki fu fotan kalkal ɗo bo sai yimɓe on je daidai a yerɓani ɓe lara stati maɗa je a yerdi to kadi to on nasti ɗo ni on heftan lissafiji majum ɗi fu maji inchallah ɗo on lawol majum wala tokkorto a wara waɗa laroɓe stati maɗa itta ɓe larata stati ma bo a acca noy be ko nandi majum ni an kam on fu moɗon on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗam min kam miɗon mari haje ko be ko me lara stati am ngam majum ami hota dow my contact pat ko be ko me lara stati am to ɗo on lawol majum bandiraɓe on fu moɗon on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi latiɗi duniya be alahira ɗo on ragare video meɗen man bo Allah ni waɗu en paami ko en kolli ha nder video majum to banda machallah mi tammi ayi video majum ika fuɗɗam ha ragare ha en jottake ragare to Allah miɗo hoddiri ɗo on ragare video majum so to en fotti ha video meɗen je yeso tawi gite abonnugo partage go be ko nandi be bana majum inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah siwtejo